yamde jeɗɗi silmaji capantati Bamako e Wagadugu oɗo sa woni wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi hannden minusma ɗum woni ɓeɗo konunkoɓe oni to leydi Mali keddoto toon to Mali fa capantati jeego ɓorɗo e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e tati e warore nde hitande saldu oni halfinanu ndenago ɓeydani ɓe konunkoɓe e jonde alalbare kengen to New York to leydi Burkina Faso amiri en tube gaɗi noddandu jam e deƴere alalbare kengen ɓe noddi burkinaɓe foof joppa leñama leñako joppa kaɓorɗe laamu daro e darde muɗum toñangue gotta jam hemte e leydi ndi. to leydi France toon sériya wargo sappo e tati sappo e goho ɓorɗo e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi timminama alalbare kengen ɓe pawama kaso hono immade mo kaso duuɓi ɗiɗi fa e yettade mo kaso fa kadde gurdam mum. hannden yo alkamisare capantati lewru jeego ɓordu e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e ɗiɗi tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jam arane kabaruji ɗi haala leydi Mali woni ko haaleteno New York leydi États-Unis d'Amérique alalbare kengen saldu oni halfinanu ndenago yamiri ɓeydigol hono sarte gonol MINUSMA ɗum woni konunkoɓe fedde nde to leydi Mali ɓe konunkoɓe ɓeydanama hankasen hitande jonnon e nde hitande ɓe keɓata balla lanayi diwoji e leydi France ɗum ana wawi du sabade e leydi Europe goɗɗe ɓamta konunko e muɗum e tawaɓe e MINUSMA jantore Abdoulaye Diallo ko sakka e wiide goto e hoolaɓe mo innitaki ngam yerondirde e temmitinde poɗoje Allemagne Royaume-Uni e ngal ɗon gollal darnanogal e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e tati laatingal hande gollal ɓurgal tentude ummade e fedde gotago windere nde faade e daɗiɓe wiyeteɓe casque bleu en e ko yowiti e famamuye faade e jokkugol golle mabɓe ha ñande capanɗe tati lewru jeegoɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e tati e ɗaɓɓande leydi France toɓɓama wonande leyɗele sappo e tati jabde e nder leyɗele sappo e joyi e renduɓe goomu o Russie e Chine kañum en ko nunɗuɓe eɗe poɗoje ɗiɗo ɗereji eno joofi hisnude nde tongode daɗiɓe tolniɓe sappo e tati ujunere temeɗe ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeenayyi e policiɓe tolniɓe e ujunere e temeɗe jeenayyi e nogas ɓe lamdike kadi ɓe daɗiɓe casque bleu en ndeɓe cembinta famodiral jowitingal e jam sifanogal e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi e duttugol laamu fadde o ngu faade e dawriyankoɓe ɓe e rende yimɓeɓe e yoltude hujaji mumen. to leydi Burkina Faso ton amiri en tube leydi ndi joɗodiki alalbare kengen nde e ley galle Mogonaba Wagadugu e ley majjumma ɓe ndenti waɗude noddandu fewde e jam fewde e nangodiral hakkunde burkinaɓe fof jantore Boubacar Bolli ley goyngol kamɓe kanankoɓe laamu fina tawa leydi Burkina na ɓe nodda addiɓe leydi ndin tinno e wattude sembeji e ande muɓɓoye fuu e le bangal habdude rafidenago ngun suudu baba du jaɓa addina kaldal e potal le golleji muɗum Youssoufi Sonde kam jangi windande maɓɓe nde e fulfulde no ɓe dow ko laamu ardiɓe leydi meɗen tinno gatta sembe muɓɓoye fuu fa kabda rafidenago ko won leydi meɗen gartira leydi meɗen dow ceeri muɓɓoye andaɗi yimɓe politikar gollonoɓe laamu yimɓe diina ardiɓe fina tawa mon fuu e nokkure muɗum tinno teddina golla fa jam warta le Burkina Faso laamiɓe laamu tubal kolli jaɓay woɗi jaɓata ɓi Burkina fuu ta tampine saabe ko laati ɓe calake ɓinguel adama wari gacce hewta ɓinguel adama sendigu waɗa saabi ke yimɓe na ceedi faro bangal leñol muɓɓoy diina muɓɓoy mbofuɓe laawol saabi ko adi malfa no ɓe dokoɓe joɗɗina malfaje ɗen ɓe garta wuro kawriten ñiɓen leydi ndi ɓe jeggitay le goygol maɓɓe ngol teddinde yimɓe daraniɓe ndenago hannden le leydi meɗen e tawti fa hannden hano kamɓe pirɓe saabe e rafidenago kamɓe kanankoɓe ƴettuɓe konngol ɓe yoɓe sappo noon ele maɓɓe Amirou Liptako e mo Djibo na tawa ɗon Boubacar Boli Wagadugu RFI fahan to leydi Burkina Faso neɗɗo goto jeeyaɗo leydi Pologne
diwtanoɗo lewru nayi ɓurdu e nde hitande banggue funnege leydi ndi hewtama kono ko e Burkina dari fa oɗo gorko hewta non woni no wi jagoɗo kalfinaɗo jeydeji Burkina Faso Valérie Kaboré ɗum mo nantini biyeten Allah barke en jonnon hono hen jaati waɗi so o gorko hewta mo famminali ɗum hono noon diwtegol du o ɓi leydi Pologne ɗum du jaati andinanoka e leya jeydeji ɗi ɗo leydi Sénégal lundiɓe laamu leydi ndi mbayliti koɗal mbiyanna ɓe mbayliti jaɓɓal e poɗɗodiral politique hakkunde mabɓe e laamu Sénégal alal bareke en ɓe nantini hono bortinde majagol ngol ɓe cartino waɗude e ley kikiɗe nde jonnon ɓe noddi ɓiɓɓe leydi ndi foof wakkati 20 jamde hannden kala honka ko jogui foof uddode tasa putije e ko nande muɗum lamdogal ngal woni ko saabi lundiɓe ɓe mbayliti jaɓɓal jantore Oumar Mamadou Sow ɗin sababuji ina jeeya e majji nande daɗi ɓesguji Sénégal hollitɓe yiddi mumen deƴiri e nder leydi ndi ha tengti e o saaha mo ganduɗa julde taski na mbiyen julde layyaji ina faandi hakkunde yeeyoɓe e soodoɓe woƴaɓe no koltoniri ɓesguji mumen ha e yilotoɓe ko mbaɗi e barmeji luldiɓe ɓe nananiɓen ɗin goƴaji kono ina jeeya hen ha joni e rango ɓe diniyankoɓe hormaɓe e nder leydi ndi ɓe ceerani e erade jaam saabu andudeɓe nafoore jaam e te humpittadeɓe so jaam ala jama julitaki yejjitako fitinaji caabinoɗi maydele hewɓe e duuɓi ɓennuɗi kono ko wattindi hen tan e leru 2020 yimɓe 14 mbasino pittali mumen walla tan ñande 17 ndu leru ndu gonɗen tato mayɓe e seppoji ɗi jamiranoka kono ko nafoore meere ende fof en woni e yewde ɗe dille bawɗi jibinde ƴiwonde nde filtata hayso tawi noon jamma hande so yamde 20 yonti ko dillere kongol boluji kam e kornali otoji lundiɓe ɓe eri e didol Sénégal kala a jarama kanko Oumar Mamadou Sow to leydi Éthiopie toon gilla ko foti lebbi 6 yimɓe jeeɓe Tigré ujunaji 7 e temedde joyon ana joga e ley dakoɗe konum koɓe leydi ndi jogala du mo walda e saria ɗum woni ko nantini hono fedde Éthiopie halfinane rende hakke ɓi adama alal bare kengen nde fedde noddi du ɓeɗo yimɓe foof ɗum woni ɓeɗo nangaɓe foof ɓe joppite no yawiri e wi fedde nde fa han e ɓen nangaɓe ɓe nangere du nde walda e ko saria yamiri ana hen worɓe ana hen rewɓe ana hen du sukaɓe to leydi Soudan ton alkamisare hande nde ana sarta majireji fa han kan ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kolli yo jokkude fano hollude mette mabɓe fewde e ardagol konunkoɓe ɗum woni e leydi Soudan eɗen meccito hono ɗiɗo majireji puɗɗi gilla 25 sappo ɓordu e hitande ƴaɓɓide nde majiridu caabiɗo ko foti mayde ko ɓuuri yimɓe temedere ɓe majutoɓe to leydi France toon caggal lebbi 10 saria tumaɓe sabade na wallude wargo Bataclan 13 10 ɓordu e hitande ujunaje ɗiɗi e 15 e timminama alal bare kengen yimɓe 20 careteno mbiyanna yimɓe 20 ñaabeteno ɓe fof ɓe pawama kaso immade ko mo kaso duuɓi ɗiɗi fa e yettade mo kaso fa kadde gurnam muɗum jantore Ceerno Moussa Ba ko ka ɓawo alansara e nde alarbare hoorejo ñawoɓe ɓen feññini jukkoje ɓe yimɓe 20 waɗunoɓe ɗe piyande pari e sendeni hitande ujunaji 15 e nder ɓen 19 fawama kaso caggal nde Jean-Louis Périès hoorejo ñawoɓe ɓen fellintini kuuɗe ɗe ɓe tumira o fawi Salah Abdessalam goto pet luttunoɗo wuurude o commando kuliyanko kaso ngo ɗuytotako fanni himo wuuri Mohamed Abrini kadi fawama kaso fanni himo wuuri e hoore himo hani sokede duuɓi 22 si o lando ɗuytanede Mohamed Bakali Soufiane Ayari Osama Kraye mo be e mabbe no fawa kaso duuɓi 30 Mohamed Ousmane fawama duuɓi 18 kaso ɗe jukkoje ɗo woni rawnode balɗe 148 ɗum woni lebbi 10 ñawore piyande pari e sendeni ɗe yimɓe 130 mayno e mum Ceerno Moussa Ba Paris RFI e kabaruji ɗi to leydi Ukraine hoorejo leydi ni Volodymyr Zelensky kanko mo nantini alal bare kengen nde darnude gollidal hakkunde leydi makko ndi e leydi Syrie saabe Syrie nantini jaɓi hono ko tawa diwal Donetsk e Lugansk kewti indimako mum en tawene ɗe diwe yo diwe noon Ukraine e wilamu Ukraine ɗe Russie yiɗi tetude fa tottade indimako majje ele majjuma leydi Grande Bretagne ndindu nantini alal bare kengen
ɓeydude balla muɗum fewde e Ukraine ko foti milliard goto e milioji 16 kalsi euro ɓe podi hono wattude e kaki kaɓorɗi wallirodire ndiɗo leydi Ukraine fande jokka fa hande renade e jango o leydi Russie e on ɗon sa fedde du addunar ndu ɗum woni noddirten OTAN ɓenɗo du hoore mumen ana e jonde to leydi Espagne nden ɗon jonde du gila nde fuɗɗi haala ballegu nde fedde kamɓe hono ndiɗo leydi Ukraine balla muɗum ana jokki fa sanne